Ɗum ɗo woni ko luttata kon. Machallah. Tawi ko lutti kon fof ko haa seeɗa. Naam. Ko gore keccu. Naam. Yahay haa on tigi na, hari miɗo waawuno. Hari nun, on tigi watta pijinta ko hari hari. Naam. Kono dewal, si Allah waɗi on tigi waɗi ngal ka ngal haani ɗon, Allah jaɓanii mo. Naam. Mari ɗum ka bonata ɗon, haray ɗum ɗon, ɗum ɗo bonata, inchallah, ɓerdata. Inchallah. Ko ɓeydugol wakkilagol, wakkilo janngugol ngol kadi. Inchallah. Janndeeji ɗin fof, nafayɗi ɗin. Kala ko tawata banu Aadama no hatonjini e muɗum, tawa si a anndi, a ittanay goɗɗo annde, nafaama, wakkilo. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, "Man istata'a an yanfa'a akhahu falyaf'al." Ha? "Man istata'a an yanfa'a akhahu falyanfa'hu." Mo taaganaama, mo no tawi no mari feere nafugol siɗɗo mum, yo nafu mo. Naam. Jooni noon, a taaganegol nafugol siɗɗo ma on, naam, ko ɓe etoɗaa heɓaa ko nafiraama. Naam. A etagol heɓaa ko nafiraama, si a janngi e gannde hatonjinaaɗe ɗen fof, a nafay, puisque a yi'oyay hatonjinɓe e kon ko jannguɗaa ɗon ñande. Naam. Donc, ɗum ɗo holli ko yaa wakkilo, ɗaɓɓaa ko nafirtaa ko. Si a etike a heɓii jawdi, ko pellet a nafay siɓɓe ma julɓe ɓen. Ko waɗi a yi'ay jooni hatonjinɓe ndi jawdi ɗo. Si ko métier jannguɗaa, ko sikke alaa, ñande goo goɗɗo ma ɓorto ɗe métier ɗe marɗaa, tawa himo aani. Naam. Ittanaa mo ɗen anndu, ne, sina anndu dépannoomi ɗo, ha, haray mi lorrotono. Haa jooni yaada e otowal ɗo haa Buruure. Ko alanaa fiira tun paana e maggal. Daroɗaa ɗon. No gasa hiɗa wondi e nawnuɓe, no gasa wondi e ɓeynguure, no gasa hiɗa maapi, hiɗa hoori, hiɗa tampi. Wonaa ɗon e aanugol, laƴƴa gite. Ɗa huli bandi, ɗa huli. Goɗɗo ara ɗon, a, on no waɗi. A, bon, accee mi ndaara. O ndaara ɗon mo janngi kanko. O yi'a ella hon. Ko hunde ɗo, ko ɗum ɗo sukkiti. Hein? O wattana kon ɗon. Mba on jaaraama, mba on ittani men annde. Kono neɗɗo julɗo wota wonu tawa an hay huunde ko yimɓe ɓen hatonjinnata e ma alaa. Ma portaaki inne awa, nodden kaari, ko on ɗon waawata en wallitaade ɗo. Hay huunde. O sa tawi ko wiyata kon, ko si tawi ɗum ɗi luttay. Inne, a, ndi ɗo ndi bona, kono noon ɓay kaari no ɗo. Ndi ɗo ndi bonata ɗo. E to, yani, ɗum ɗi métier ji, hannde. Etagol waawa ɗi métier ji. Wakkilare, ɗum tigi annda, responsabilité o no ɗuuɗi. Gasa janngo, hannde, no woodi ɓe kafuɗaa ronditagol ɓeynguure nde. Koto ma no ɗon, ma ben ma no ɗon, ma bappa ma no ɗon, ma kaawo ma no ɗon, ma keyna ma no ɗon, meɗa piiji buy ko hoore ɓen ɓahi. Kono waɗi ko haqqille ma ñande goo ɓen noon sortoto jooni, tawa ko ɓahino e maɓɓe kon fof arta e hoore ma jooni. Piiji ɗin wonaa fewndo kadi hatonjin e mum ɗon tan ɗi préparete. Hein? Ɓe wi wonaa ñande nguri wanngal, naa nde ñande bareeru nanngayno ɗum ñande ɗum ne'ete. Piiji ɗi ko eɓte ɗum, ɗi préparete ɗi law. Ko a miijirto jooni ene, a, sey huunde ka, si huunde kadi waɗoyi. Ko honno muraani ɗum mannoto? E ɓana waɗa connexion ji, waɗa piiji buy hara yahaan aranaaka, ɓe faamondiraaka. Ɓe ɗaɓɓi haa ɓe okki. Ɓe waɗi ɗo 300 millions. Kala yiitanɗo ɓe ɗum waawde, ɓe uddande nden yolnde ɗon 300 millions. Ɓe foro farani ɗo, ɓe ɗaɓɓi ɗo, ɓe libani ko kañum wo. Ganndal ma ngal, ñeeñal ma ngal, ngal ko ma, ko wakkilaare ma nden, nden ko waawata jaɓde fof. O yahi o tawa noon o tata nde mara alaa ko. Ko sakkitira ko il a de chance, ko mari chance. Alaa ko o tata. Ko neɗɗo woni kaaf. Woni ko woni wo kañum no yurmi hoore ni. No min keynana walla ɓen no mari mbuuɗi ɗe. Ɓe naɓaali lan ɗo. Ɓe waɗaali ni, ɓe wattiraali ni. Jooni ɓen ɓe wonɗa e yurde ɗo wallaali. Ben ma, bappa ma, Keynam ma, koto ma. Ɓe ko hombo walli ɓe haa ɓe heɓi ko ɓe tawata ɓe waawma wallinde? Ɓen fof kamɓe kata katani hoore maɓɓe. Woɓɓe yii Fuuta, hay paɗe moƴƴe alaa. Woɓɓe ko saal ko détail ara. Tawa ko haa ɗo mari paasi, haa ɗo ara, haa ɗon golla ɗo kadi seeɗa. Heɓa ko feƴƴira, haa heewi ko nayi. Waali ɗo e baaruuji, restaurant ji, heɓɓini bannge waali. Kata katani ɗum wakkili haa heewi. Baka e nokkuuji e galle oy ɗon, waali ɗon e leydi mboy, waali ɗon ɗum haa soodi to e ɓen galleeji. Woni ko wakkitaare. Pullo Fuuta tan wiide ko pewmi maaya heɓata ɗum. Haray sukaaɓe wakkilde. Golle ñidduɗe hersiniiɗe alaa si ɗe dañi. Kala ko golluɗaa, ɗoftuɗaa ka wuura, tawa no laaɓi, no dañi, wuura, wuurna ɓeynguure ma, waɗa sadaka, ɗen golle ɗe hersinaaki, ɗe kaanaa, ɗe ñiddaa. Hay si ko ronndagol, hay si ko asgol kaccaaɗi, hay si ko wala ko waɗa, ko woni ko ñiddi, ko hersini, ko kaani, ko boni ko wo, ko hannde ɗo. No hay si ko bureau climatisé wonɗa. Si tawii no wonɗa e sigiide noon, wonaa no haaniri, ko wonɗa e ngaɗa ɗum ko ko haani. Tawa ko tuma wulliɗaa yimɓe o, an si ɓeynguure ma nden jala. Jarrabuya no woodi jarriboraaɓe noon. Ko tuma tooñi goɗɗo o, tuma ittini goɗɗo o, tuma wullini goɗɗo o, ko tuma ɓeynguure mum nden kañum, awa, weltotoo, ɓeynguure mum nden heɓata goɗɗum. Ɗum no hulɓini. Ko ɗum waɗi yahay haa dow, kono ndi yanoyata haa e leydi. E ndaarale ɓe hari. Kono e hannde, hannde ɓe ko ɓe wallaa o. Haray ko ɓe ɓeydi wakkilaare. Ɓeyde e ŋatagol kadi fii faamugol diina kan. Yiɗugol ngol woodi. Ko Allah walli en. Moyen ji kadi no anndire no woodi. Alhamdulillah, jooni karamokooɓe no nokki en fuu. E niveau ji ɗin fof. Si tawii wa karamokoojo to alfa to haa ƴellitoyi dow, alaa takko ka wonɗaa ɗon. Ko wonno fuɗɗiiɗo seeɗa no takko ɗon. Likkoy to so koy ko ka pencen fubbotoo. Naa ko yow nder ton, naa ɗum ndiyan ɗum ñaama. Ko to kono ko ndiyan ɗum tan noon, ko waawata naatire ka diide luggude. Fuɗɗo ta yalto, kala won ko tawɗa oɗo no seɗi ma seeɗa, ƴettu ko o mari ko. Sa gayni ɗo noon, ɗum adi feƴƴa yeeso. Sa waɗi ɗum, inchallahu, a heɓay gandal. Allah waɗi jooni, technologie on développé, e waawi humpindirde e woɗɗitiiɓe, e waawi ƴettugol piiji buy, darsu ɗin ka internet, e waawi ƴettugol defte ka internet, télécharge piiji ɗin hannde. Hannde tigi on ko wakkile hannde ko demmanti. Ko mi anndaa si ɓe waɗana en vaccin de goo, fii enen Africain, fii no heɓi en wakkilaare, wakkilagol, tawa en maray tammen on huutoren mo, tawa naa yowa ko tuuɗe yimɓe jooɗo waɗa ɓoyɗam ni, yimbiri ni gire samka ni, mi anndaa ɗen vaccin de, e haa ɓe heɓana en. Enen kadi wayi yimɓe, wallahi ko dogeten ɗo e heen, ka maɓɓe ko. Golle ko golleten toon ko, so en gollii ɗum ka men ga, en heɓay ɓuri ko heɓeten ka maɓɓe. Waɗi kamɓe taxe ji no ɗuuɗi, haa jooni leeɗe 16, leeɗe 16 ka gollude. Kala woo ko golluɗaa, e nder leeɗe 16, a jokki ɗum no fayi samedi dimanche alaa, wallahi a heɓay no woni. Ɗum ɗo anndi, wallahi woodi maɓɓe toon golluɓe leeɗe 16. Ɓe, ɓay mi yahi nokkel ɗo mi ɗaƴƴa motude. Ko mi yiɗi golla ko mi, hee, batte ko goɗɗo mi ari ɗo. O batte ko goɗɗo mi ari ɗo. Nani? E, ɓe yaltay. Ɓe yalta ɓe leeɗe 8. Ɓe arta ɗo ñaamugol. Ɗo ɓe ñaama, ɓe gayna kadi ka ɓe yalta. Wonno tigi a waɗa ka leeɗe 6. Arta fof to ɗon leeɗe 3. Ilto kadi watta leeɗe 4 ma leeɗe 5. Ye! Ɓe si wonti gerdaangal wata no wonda. Taxi ji ɗin, biilji ɗi no ɗuuɗi. Wallahi mo wakkilike ɗon ɗum ɗo ka meɗen, o heɓay. Kono planification on no manquiri en, wakkilaare no manquiri en, encouragement on fele ko ardiiɓe ka yeeso no manki. Piiji goɗɗi goo, so a watti ɗon ɗon kadi ɓatta bona si ko fruit ma ɗum ɗi. Kono, en tout cas, enen kadi wakkilaare no manquiri e moƴƴina men ɓaleejo, ɓe yurmi haa feƴƴiti. Ani telen janngiɓe ka Arabu, no yonti Arabu ɓe. Wonɓe ɓe telen hirnaange, ɓe ɓen kadi no yonti ɓe. Nayi no yurmi haa feƴƴiti, kono ɓe ɓe wakkilaare. Ko ɗum ɗon tun, ko ɗum ɗon tun ittata e nder kalbe ɗo. Sabu no aduna ko fewndi ɗo hannde, ɓe ɓuri anndude, ɓe ɓuri finude. Fayda leydi ɓe maa ko ɗi e yimɓe mum en, citoyen mum en. Ɗum ndaare manifestation ɗi no ɗuuɗi hannde ɓe ɓe fof, fof ko chômage on, ko ɗum ɗo, e ɗum ɗo, ko ɗum ɗo. Jooni noon, wono aani e nokku muɗum, wonaa feeteejo ƴettata o fara ɗo kadi. Yonti aani e citoyen ɓe mum ɓe, tawta ɓe ɗo alaa ka o yaha acca ɓe, ko ɓe ɗo votani mo haa yaltini. Haray toujours ko ɓen ɗon favori on, ko ɓen ɗon tawa, ko ɓen ɗon tawa. Al amriki awwala. Hein? Shi'ar o. Hein? Les Américains d'abord. Ah, ko non koy. Ko non ko, puisque moi, je suis no wona, ya, man kadi kono heddata. Haa enen kadi ƴettude wattude fii ka meɗen no wuurira, wuurdude ka meɗen ganndal, janngugol ñeeñe ɗen, e ɓeydugol noon ganndal janngugol diina kan, ɗum kadi so Allah yo hawri sawabu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullah. Barka docteur, woɓɓe amen no lanndi ga, surtout Sawwal on, so tawi on tigi no woowi hoorde jeego juldaandu, honno ndun, imo waawi waɗde ka lundi e jeudi e ayyaamul biid on. Haray, sittu Shawwal, jeego juldaandu. Naam. Ɓural muɗum no mawni. Nelaaɗo Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki en selluɗo, "Man sama Ramadana, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kana ka siyami dahri." Fi riwaya, ka annahu sama sanatan. Mo hoori suumayee, o jokkintini suumayee jeego juldaandu. No wayi so hoori ngurndan makko ɗan fof, ma wayi so hoori hitaande fof. Ko waɗi moƴƴugol ɗum ko yoɓirte ko ɓuri famɗude fof ko 10. So ni jooni, balɗe 30 suumayee, 30 so multipliama e nder 10, ko 304. So on tigi wattoyi jeego, jeego multiplié par 10, ko 64, ni 360. Bon, ñalaande rek e nder hitaande rek, ko peut-être 365, 364 woni. Jooni, so on tigi waɗi ɗum ɗo, haray o temmini hitaande. Ɗum ɗo, 10 on, ko ɗum ɗo ɓuri famɗude ko multiplié ko. Nabi sallallahu alayhi wa sallam ko maaki, "Al-hasanatu bi ashri amthaliha ila sab'imi'ati di'fin." Haa 700. Gooto no yowi e 700. Jooni ɓe balɗe nayi ma balɗe joyi luttuɗe, ka boni si Allah subhanahu wa ta'ala wikkere waɗa ɗum. Jooni noon, ɓen o, o jeego juldaandu, no woodi yaltinɓe kadi wonde mo fuɗɗike ɗum haray ko fawi hoore makko tana, ko waɗi ɗum ko booma, ko bee ko hoora. Hannde kadi woni farilla. Ani yimɓe ɓen no waɗa fatwaaji hulɓiniiɗi. Al-mutatawwi'u amiru nafsihi. Wonɗo e naafude ko kanko. Fii so a waɗi hikka, a woni hikka sittu Shawwal, wontaani farilla hara kadi ko arata kadi bee hoora, ko arata bee hoora. Ko so a faala heewde ngal ɓural, waɗa. So a waɗaani ngal, ko waɗanaa ko wonani bonaani. Naam. Jooni noon, jokkindirgol ɗe, ko kanko no ɓuri moƴƴude. Allah subhanahu wa ta'ala ko, "Wastabiqul khayrat." Waɗee tiro e moƴƴude ɗi. "Wa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin." Waɗu tiro, waɗa law. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono darii noon, an yasuma mutafarriqatan. Sella ka woni hoorare taƴƴere. Jooni noon, oɗo no wonno tere nde alkamisa. Sabu ɓura wonga e mum ngal. On tigi o jokki, o anni ke ɗum ɗon o ko fii jeego juldaandu mum, kono kadi ko julde nden fof e alkamisa. Tawa so on tigi hoori ɗo e nder tenen e alkamisa, on tigi heɓay ɗon balɗe jeego e nder juldaandu. Ɓay yontere nde ɗon ko nde ɗiɗi. Yontere nde ɗiɗi, haray ko fannu, ko fannu, lewru wona yonte nayi. Haray ɗon mari e jeetati ko fannu. Haray yasduqu alayhi bi annahu atba'a Ramadana sittan min Shawwal. Wiyete ko woni jeego e nder juldaandu. Ko yalti jooni o heɓay baraaji. Hoorugol tenen e alkamisa on feere, o heɓay baraaji sittu Shawwal on feere. Ɗum ɗon ko Allah anndi. Mi anndaa, mi anndaaki ɗum few. Kono noon, haray o wi'aama o hoori jeego juldaandu. Yaa layta, ɓuri moƴƴude ko si tawii mo wowtuno hoorugol tenen e alkamisa, ɗum ɗon waɗa ɗum feere. Si hawrondiroyi na e yo no faa jokkindirde jeego juldaandu. Innen jooni o fuɗɗike ɗo e dimanche. E ala, alarba ɗo. Waɗi ala, tenen, talaata, alarba, alkamisa, juma. Timmini jeego. Naatori nden ɗon, nder ɗon, tenen e alkamisa. O heɓay baraaji nden ñande, ɓay ɗen ɗon balɗe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ko ɗon golle jiyaaɓe ɓe weeɓi e yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Feppodira en kadi golle ɗe weeɓi, tawi tawa mo hoori. O heɓay ngal ɓural ɗon, o jokkiri jeego juldaandu, inchallah, haray fof mo haray moƴƴi. Ko heedi ɗon, ko jooni mo ñawli ɗon. Wano sonnaaɓe ñawlotooɓe suumayee ɓen sabu ƴiiƴam fiilayero, maa sabu jibingol, maa hara kon tigi ñawlo ko sabu nawnaare, maa ko voyage gol, kala nganto, alli haray o yoɓay ɗum ɗon tawa, so hoora sittu Shawwal o, ii ko non ɓuri moƴƴude. Ko yo yoɓu tawa. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, "U'budullaha, fallahu ahaqqu bil wafa'i, ahaqqu bil qada'i." Yoɓe Allah ñamaande makko nden, ko Allah ɓuri hande yoɓeede ko ñawla. Ɓay ɗo ko ñawli, ɗum ɗon ko ko waɗɗi. Al wajibu awla bil qada'i aw bil ada'i min as sunna. Kono, si tawi yahi haa ɓittoyi, tawi hedditata hannde kadi yoɓugol ngol e hoorugol jeego juldaandu. Ɓiƴodiroyi, ɗo haray jooni ko tawata waqtu muwassa e waqtu mudayya, ari ɓiƴodirgol ko waqtu muwassa ɗo no accete yeeso. Ɗum ɓarinne Aisha radiyallahu ta'ala anha, no min men ɗo yoɓugol suumaye haa e sabu suumaye. Sabu yalla ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗo haray yo dartin yoɓugol ngol, o hoora sittu Shawwal haa o gayna. Kono tuma ɗon e lebbi luttuɗi arati yeeso, kono sabu donki ma donki, o yoɓoya ko luttuno ko e balɗe suumaye. Kono ko ɓuri moƴƴude yo accu ɗum ɗon tawa. Inchallah. Hada huwa awla. Wa billahi. On jaaraama albarka. Jazakumullahu khairan. Ɓe yo mi lanndano ɓe ɗo, si tawi no sella ko goɗɗo itta o jakka muudo ɗo, junna ben mum. Haray ɓe wondi, kono oya no mari ɓeynguure, ben makko kadi no mari ɓeynguure. Tawi no moƴƴa ko itta jakka on, o junna ben makko, ɓeynguure makko nde. Ani ben makko mi mara goɗɗum kadi. No? Ben makko mara goɗɗum. Ben makko no mari de, haray. Kanko e ben makko hiɓe wondi. O kono jakka on, si o waawi ɓe junnude, kala no e ɓeynguure mum, gooto fawtaaki goɗɗo. Ɓeeɗo ko ɓe lanndi, si tawii neɗɗo ƴetta zakka fof, ko jonna ben mum, e hoore noon hiɓe woni nokku gooto mo ɓe e ɓeynguure muɗum, gooto fawtaaki ɓe. Anndi muudo fof, muudo ko haana jooɗeede ko miskiin tawa. Muudo e zakka, kadi ko tuundi, ko lootugol, ko lootugol, mo lootaaki. To ƴetti tuundi ko lootuɗaa, kono yaha ko ñamminta ben ma. Ko jeyaa e piiji ɗi tawi ko ŋarɗini no hawni no moƴƴi, fayda enen piiji ɗin fof, fereeji ɗin fof ko wona itteede ko imma ka muudo maa ka zakka. Kaba am zakka jawdi ndi, zakat amwal, ɗum ɗon sellata ka jonna mawɓe maaɗa ɓe tawata ɓe mara fus. Ɓay ɓen ɗon dépense maɓɓe on, si ɓe mara, ko an fawi. Usuluuji maaɗi e furuuji maaɗi, ɓee ɗo si tawi ɓe mara dépense maɓɓe on, ko an on fawi. Kala non ko tawata dépense on no fawi ma sharia, on no kadi waɗa ko jonde zakka. Ko zakatul fitr, ko miskinɓe ɓen jonnete. Lakin ughnuhum an su'ali dhalika al-yawm. Ko miskinɓe ɓen doit jonneede, tawa ko jondu ɓe muɗum de, tawi ɓe makko non no heewde, no ma mari ko ɗumanora, ɗum tigi doit ko jonde. Asla hay si tawi naaɓe mo tigi, si tawi on tigi ko marɗo, naa yo jonde muɗum. Haade noon hara ko ɓe mo tigi. Mi anndi hannde wonde yonata. Kono laysa mustahsan, wonaa ko laaɓa few. Ittugol muudo muɗum tawata laɓanaaki tuhratun lissaa'im, tuhra, laɓɓinta, min rafas. Rafas e fusuuq e nazar ilal muharramaati, piiji tawa ko ɗum ɗon woni yiite ɗum kon usaala ɗon. Jonno ma ko ɗum haray. Daga, no waɗi no yonde. Ko yonugol fuqahaa en no yiiti. Kono wonaa ko wi'a yonde si ko fof ko tawata mustahsan. Naam. Naam. Hara ɗum ɗum taw ɓaasi, kono amira men woni ɗo. Haray menen ɓe ufini ɗo. Woɓɓe amen en ka woɓɓe ko Firiya, woɓɓe ko Koya, woɓɓe ko partout. Naam. Allah muyi min ari haa wona ɗo. Ɗum ne haray ka min woni ɗo. Teddungal buy waɗi. Mawɓe buy rewi min teddini min. Naam. Salliɓe min woni ɓen ɓe teddini. Ɓe ɓuydi buy kadi woni nder gal. Hakkunde ko min woni so déranger kawtal ngal ka, holno nafakaaji e piiji sifa ɗi ɓuri. Haray ɓe ɗum tori yaafuye. Mawɓe juulirde, imaamuɓe, haa e salliɓe, ɗum tori yo kañum ko waɗa. Inchallah. Min haray ɗum ɗo moƴƴi ɗo. Inchallah. Min ɗum ɓurtina yaafaade. Inchallah. Aleykum salam. Haray ngayɓe ɗo kamɓe dartinooɓe ka juulirde ga, ɓe ufini ga, sukaaɓe yewɓe, cenɓe, sertuɓe, woɓɓe no wi ka woɗɗi, woɓɓe no wi ka ɓaɗɗi. Haray ɓe weltanii mawɓe ka juulirde ɗo, e wonɓe ga ɓe fof, e wonɓe, e wondaaɓe ga ɓen, sabu e wernde ko ngal, e teddungal ko ɓe ga ko, e wonde ga, wonde ga, wonde ga labaare. Haray ɓe tori yaafude kadi kala ko tawata e hawri e ga e goɗɗo ko tawata maa no kanko yiɗi ɗum. Kono noon haray ɓe mediyaaji ɓen kadi ɓe wi'anno mi toranooɓe ga jama o yaafuye wonɓe ɓe taƴi taƴi ɓe ɓe wonɓe ɓe ɗumanno to haray fottina ɓanna on no ɗuuɗi rewa rewta on. Haray ɓe tori yaafuye haray ko muɗum. Miɗo tanƴi, mi lontotaako yimɓe ɓen mi nani yaafude, kono miɗo tanƴi haray yimɓe no yaafi. No annda kala yimɓe wuurduɓe nokku gootu, koyɗe zamanu hay so juutaani han, ɓe nafindiray, ɓe fallondiray kadi. Ngurndan ko noon woni. Kono mi tanƴinaaki haray fof waɗi ɗo ko tawata accu hakke ittata. Haray ɓe yaafi, yaafondiri. Ɓe weltani on sukaaɓe ɓen, no mi inniri noon, sukaaɓe hecciɗɓe tun. E on accitugol fii activité ji aduna ɗi fof, hara on waɗa relation hakkunde mon e Allah tun, ƴeeɗo balɗe. Ɗum ɗon ko huunde mawnde. Nandi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Shabun nasha'a fi ibadatillah." E jeɗɗo ɓe Allah ɗo, ɗum woni e dow e arsu muɗum. Ñande ɗo e arsu nandi, ɗin ɗo ɗon. Suka, ɗum suka yaaka mum ngal, wonde e dewal Allah. Haray no weltano jam moƴƴi, e ko suuɗi ɗon kadi nokku men ɗo. Inchallah. Ɓe média ɓe kadi, wonɓe waɗi kadi ɗo ko ñande piiji ɗin. Ɓe jam ɓe weltani ɓe moƴƴi ko waɗi. Hiɓe hewtinde e hitooji ɗi ka tawata jon hito ngon waawataa hewtoygol ɗon. Min no tanƴini ɓe, ɓe wonɓe tokkude ɗi piiji, ɓe hulita ɓe ɓuru, heɓu baraaji ɓuri, nana wonɓe wowlude ɓe. Ɓay ko yimɓe ɓe noddata min, ɓe inna, "A weltane ley kaare ɗo, a weltane kaare ɗo, hee, ɓe ɗo walliti men ɗo, men jooni piiji ɗi fof meɗen henndaade e huunde alaa men e laawaade." Annaki addaadu al khayri ka faa'ili. Naam. Tindi ɗin ko moƴƴi, hara no waawi waɗde ko moƴƴi kon. Jooni noon kamɓe ɓe yahay ka oɗa, ɓe yahay ka oɗa, ɓe yahay ka oɗa, ɓe heɓay ko oɗa wiɗi ko, ɓe heɓa ko oɗa ɓe anndi ko woni. Hara ɓe weltani ɓe jarni ɓe, no yaafondira kadi, inchallah. Inchallah. Jooni noon hara waktu on ko heewude, tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo. Amin. Yo Allah yarnu. Yo Allah mannu. Yo Allah jaɓan. Amin. Yo Allah reenu, yo Allah aynu. Amin. Yo Allah tawnu en kadi suumayeeji buy. Amin. Suumayeeji arooɗi, tawa ɓe woni e cellal, ɓe woni e hoolaare, ɓe woni e ɓuri, ɓe woni e teddungal, ɓe woni e liiman men. Yo Allah reenu en diina men, o reenu en teddungal men, o reenu en ɓuri men. Amin. Yo Allah waɗu en jogodirɓe e hoore diina. Amin. Yo Allah fottinu en e hoore goonga. Amin. Fottinu en e hoore deftere Allah, sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Yo Allah fottinu Amin. Yo Allah nafo fenaande, jokkuɓe fenaande. Yo Allah jaasi fenaande, jokkuɓe fenaande. Yo Allah teddinu mawnina jokkuɓe goonga. Amin. Goonga e jokkuɓe goonga. Amin. Yo Allah yewnu ko wonki men, yo Allah en jooɗo men, yo Allah en ɓeynguureeji men. Amin. Amin. Ko yo Allah subhanahu wa taala, Allah waɗi mala. Amin. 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 Alhamdulillah. Jaaraama albarka. Jazakumullah khairan.